bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV caggal yettude Allah en juuli en nulaɗo Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam en calmini en jarni en ñaguima duwaw kono kadi en nildi duwaw dendagal yeeɓiyankoɓe en to mbawi wonde e nder dundu Baba Adamo en garti e émission men e kattande jomiraɗo moƴƴo Mbaye Hun Ceerno woni émission ma commune enen gandi ma commune ko émission mo ganduɗa hoorema ala ko ummini ɗum so wona yurniyade ɓen ɗon sagataɓe ɓe gandanɗo hoorema ene daari e nder commune aji men kono ala ko darni ɗumen e commune aji men so wona yidde yoltude hujjuji ɗi ganduɗa hoorema ko caɗele walla ganduɗa hoorema ko gartameje gonɗe e nder commune o beele ina mbawa artirde ɗum e nder commune men ɗum ɗon noon hande rokki en fartange arde ɗo e galle goto e musidɓe men mo gandanɗa hoorema fa tabarakallah machallah enen gandi darde mum e commune mo Fanaye mo ganduɗa hoorema hande ko kañum woni invité meɗen enen gandi darde makko tindi darde makko kadi yiddemo commune makko no wayi e walla amour mbo joguini commune makko ko ɗum saabi hande mbaɗɗen jullu woni Pindi TV ummi guila to gandanɗa hoorema toon to Maris ari ha ɗo e Guédiawaye ɗo e damal e nder galle makko gam vraiment yewtidde makko ko ganduɗa hoorema kañum woni gurdam commune Fanaye haadi nden noon en mbatta so wona dokken mo konngol kanko musidɗo men tedduɗo o non seulement o salmodiri bandiraɓe kono ma en garte makko ganduɗa hoorema o haala nen holi kanko exactement par ce que konngol ñaƴata ke hunde ko joomum musidɗo tedduɗo bisimilla calmodira e ɓesgu Pindi TV yeeɓiyankoɓe meɗen eyyi Abbas a jarama mi salmini mon ha no fewi mi juuri mon rewintoɓe ayaw men Pindi TV mi weltima ha no fewi oɗo fartange mi bismimama Abbas Sarr an e diɗɗal gonduɗa mi salmini dendagal yeeɓoɓe e Pindi TV mboɗo jogui aussi weltare tawde hande koye am garɗon ko udditare ha no fewi e wellitare haalande mon ko jiɗɗon andude ko yowite min mo kuccidirɗon o ko jiɗɗon andude aussi ko yowite yiyande min e darde min ko yowite tumbere men woni commune mo Fanaye kono noon tigui musidɗo tedduɗo haade nden vraiment min gandi tigui rigui darde ma no hannirta ni kono kay min jinno ko ndo wonno fulɓe mbi konngol ñaƴata ke hunde ko joomum kalana min holi oɗo gorkaji moɓen kucciti hannde eyyi kuccidirɗon koye biteɗo Seydi Amadou Ba ɓurɗo andirede Seydi Bayorou Ba jibinaɗo toon to diwan men Tetki noon woni koye nder commune mo Fanaye hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeetati woni 1968 ndene joni noon yettere Allah ha no fewi guila duuɓi jeeɗiɗi jeenayyi min naati jangde tawa jangde nde ko alquranul karim nden kadi accaka ha min batti hen gande sharia min batti hen kadi firoji alquran woni tafsiraji mum min batti hen kadi kala ko yowite coñce arabeɓe min batti hen kadi e moƴƴere Allah ha no fewi nde min ummi Dagana nde min carima e guure kewɗe nder Sénégal gam ɓeydude gandal surtout kadi min ɓeydi hen tubakiri guila e français hay anglais min surtout kadi min gaccani hay saaha goto janggude woni ɗemgal men nenewal woni fulfulde walla pular o ɗum noon Abbas ko wiyete ko jangde ko guila mbod ha kasanke nden ha joni min gaccani emine jangde kono noon tigui Seydou Bayorou Ba Allah jarama a jarama e nde ɗo meftande raɓɓere nde gandanɗa hoorema vraiment hande goto foof andi holi oɗo gorko mo kuccidirɗen garen e nokku mo ganduɗa hoorema ko kañum ɓurɗa hodde e nder commune Fanaye ko holɗon e diwanuji ɗi eyyi mi andi Fanaye so wiyama tan wiyete ko Fanaye jeeri jeeri ko hunde mantanede e nder commune mo Fanaye minen noon min koɗi koye commune mo Fanaye banggue jeeri o plus précisément a tengti noon wuro no wiye Tetki donc Tetki noon ko wuro kono ko nokku jaaƴƴo sa wi Tetki tan fodde guure capantati nani cati Tetki ɗi ko village uji mbaɗaɗi reconnaître ɗi ko amoji woni guure duumale pattam lame donc noon ko Tetki innetirtomi cuuɗe amen walla legal amen e sara Tetki noon wiyete ko jaaɗo coyel e famde ko gandanɗa hoorema nde ɗo meftande nde ganduɗa hoorema haalni men tigui rigui hoɗo koɗɗa so tawi complément hande enen ƴewanno commune Fanaye mbo anda commune Fanaye gonɗo caggal leydi walla nokku goɗɗo mo ganduɗa hoorema anda hande commune Fanaye hoɗo tawte beele commune Fanaye tawte ko holton e nder Sénégal plus précisément holɗo commune Fanaye foti wawa tawede e nder Sénégal eyyi commune Fanaye ko nokku mantoneɗo e nder leydi Sénégal accuni ko kay woni natirde Fouta Fanaye woni koye département de Podor adi fof koye région mo Saint-Louis tawi ko département o koye Podor tawi ko arrondissement o ko Thily Boubacar
surtout sa yewti tan waalo aɗa fawani Fouta ko Fanaye jaɓɓatoma wadde somi faami ko Fanaye woni commune garwonejo e nder département de Podor commune garwonejo nder département de Podor mbiya kadi saɗa fayi Fouta donc Fanaye ko nokku mantaniɗo te Fanaye kadi woni keeride mum no jogori jeeri noon jogori waalo kadi woni e dow national o Fanaye dal soko Allah ko commune mantaniɗo to fannuji fof mais aussi omo yaaji ombo yaaji to bange waalo ombo yaaji to bange jeeri ombo jogui kadi juutedi voilà wadde somi faami commune Fanaye tugui ko jeeyirba ha to gandanɗa hoore ma ɗum ha mbiya Thily Boubacar nani ha naata e Thily Boubacar ha naata e Thily an mbatta soynade Thily Boubacar ɗo jolli ɗo ok à 2 kilomètres de Thily Boubacar voilà c'est ça ok donc Allah jarama a jarama amo Seydou Bayoro Ba min paami tigui rigui an ka pamɗo commune ma no fewi wadde noon vraiment min juuma en domin cuɓima gona koɗo amen surtout e oɗo émission biyeteɗo ma commune acte 3 de la décentralisation ari ko 2014 nden e joni est ce que a meeɗi wonde conseiller e nder conseil municipal walla meeɗa mi meeɗa foɗanade wonde conseil ni wonde maire ni wonde hen soko tan kala ko nawata commune o yeeso mi meeɗa ɗum luutede acte 3 waɗa koye dowam ndene joni jaɓɓal amen jamma e ñalawma duusude commune o duusude laamiɓe commune o e population commune o no keɓiri farillaji gurdam maɓɓe soko Allah noon haaju amen mawnani e wonde hen hunde walla jogade hen lefol haaju amen ɓuri mawnu ko farillaji maɓɓe gurdam to banggal ndiyam to banggal jangde to banggal cellal to banggal joktare woni désenclavement yo won hunde yiyotode memotonde population yiyto hen hoore mum so tawi jumre ala elle Seydou Bayor aɗa heewi hollitede wonde an ka ɓurɗo daranade commune Fanaye surtout noon diwan mo jeeri o yo heɓ laaɓi yo heɓ ndiyam yo heɓ courant yo heɓ ɗum ɗo ɗum holko wurtuma hen ko wondemo nde opérateur économique walla ko wondemo nde acteur de développement wurtuma e wadde ɗum ɗon walla ko yiddema nde commune tan waɗma ƴettini e Abbas ɗum ina woodi histoire wona hikka fuɗɗi minen gila Allah waɗi min teski min gonani e nder commune o komin yaltuɓe kono miijoji amen jamma e ñalawma gojoji amen jamma e ñalawma ko toon woni sabu min jejjitta nde min dañi duuɓi jeenayde komin yaltinano min mbiya jeehe jangguiye jeehe jiiloyɗe kono ko dañɗon fof gartiri min jeeha min teski noon min tawi commune men ina waɗi ŋakke pattamlame to banggal farillaji gurdam ndiyam woni courant ji mum e laabi mum woni safara o jangde kadi ganduɗa kañum woni pilier de développement ina leeƴa ha wona seesa kalami ko wona joni nani yaara hande duuɓi 40 guila min batti teskade min nden min puɗɗi wadde pelle emin piya emin miijo emin cippira hen min mbaɗi association ji min mbaɗi feere ha association ɗi mbaɗa reconnaître min mahiɗi e volet ji 4 woni accès à l'eau potable hebde ndiyam celluɗam accès à l'éducation pour tous fof en yo janggu santé pour tous fof en yo cafra en plus du désenclavement woni joktare joktare e réseau ji mum tati réseau téléphonique réseau routière et réseau électrique ok ɗum woni combat amen guila nden ha joni voilà ko ɗum woni combat mon guila nden ha joni te somi faami elle e fuɗɗo konngui meɗen a holliti wonde a meeɗa wonde conseiller te kadi a meeɗa fonnade wonde hen ay hunde holno mbawirta wawde dañde fartan e doole wawde wadde ɗum ɗon par ce que sa woni hen conseiller a fotnaki hay hunde surtout politiquement ene wawi taw a wawata wadde ko foti ko wonde e aɗani minen min ndendini ko développement associatif en même temps kadi min ƴeewi suudu rewrete koye damal min galda caɗele e laamiɓe commune o min galda caɗele e pouvoir administratif aussi pouvoir commune o woni maire e tarini mum emin ɓattodiri emin mbaddi junngo fado accini maire oɗo nde jooɗoto nde en 2014 minen koye walluɓe ɗum jooɗiɗe ɓe jeeha par ce que ngan saaha nannuno amen hen ko ƴeewde ɗiɗo volet ji 4 ɗi min jogui holno mairie o artata tawta amen hen min ballodira wadde somi faami onon on puɗɗima hen bien avant que mairie ene wawa acte 3 de la décentralisation minen min puɗɗi hen koye joni ma won duuɓi 40
ok nde mairie o ari nde wonno emin nganndi ko min mbaɗata ko alaa e sago uuro politique seeɗa par ce que wonto tolnotoɗa a sohlade politicien o to baŋngal développement wonɗo tolnotoɗa a sohla laamu to baŋngal développement donc nden ɗon yiyande ko politique développement wiyete wona politique politicien de telle sorte ko min mbaɗi feere hamin dañi conseiller ji woni e mairie o maire o kadi woni saro amen min paamodira jamma e ñalawma laamu aussi la même chose ɗum webtinana amen fartange kala doléance mo min ƴetti min dañata hen caɗele aɗa andi jeeri meeɗa ɗawe sumi faami jeeri meeɗa ɗaweede conseiller ji donc est ce que conseiller ɗin ɗon aussi est ce que ɓe journor pleinement rôle maɓɓe toon au niveau de la mairie parce que aɗa andi un conseiller woni nelaɗo wuro walla nelaɗo leegal walla nelaɗo diwan beele kamɓe ɓe darotono darde nde ganduɗa ma ina foti wawde wonde pour ɓe mbawa ƴettude ƴogde toon ha heewa ɓe juppa ɗum e nder jeeri ndi walla an aɗa manque yide ɗum ɗon malheureusement non conseiller ji ɗi wodani quoi conseiller ji ne ngoodi e ille mais battinani donc somi faami wadde jiɗɗa wiide ɗon ko conseiller ji ɗi comme par exemple ko figuration tan figuration par ce que ala koɓe mbawi hen wonno ko gandal adi to gollal mais est ce que ndeɓe nommete nde aussi yurnama est ce que hande jeeri ene yurno par ce que ma en garoy hen beele jeeri ene yurno sene ƴetta neɗɗo walla sene toɗɗo neɗɗo beele ɓe jurno holɓe ɓe toɗɗoto walla eɓe toɗɗo toon on ɗon ne jogui walla ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema ko joom indi walla ko joom leñol ko ɗum ɓe toɗɗirto on ɗon walla hono eyyi kamɓe critére mboɓe toɗɗiri o compétence ala hen ala compétence ko représentation ɓe ɓurno ƴewde ɓurɗo hewde ƴetten oɗo banggue jehen oga banggue memen ɓeyto kadi ne jaaji seeɗon jogui militant ji walla ne jogui dental ko on ɗon critére noon so yeehi ha to gollal to ha to compétence to o yiyata toon hoore mum ɗum tagui nde yeehi ha nder min teskinde ko conseiller ji nawadi toon ɗi gandani holko nela ganda holko woni rôle conseil ɓe batti ko artude amen ina mbiya amen hono min mbaɗata walla na kamɓe koye maɓɓe ɓe gartira amen doléance uji min mbi onon min ponno tottude doléance uji nawon garton oɗon mbiya yo min ballu mon firti ɗum ɗon wonani amen teppol manngol te so Allah jaaɓi min mbaɗi hen teskoye mawɗo ana gasa sino watte wa'ata noon min ni mi yeyino ha mbimi yomin ƴettu ga e Dakar des formateurs min mbaɗa toon organiser des séminaires pour waɗa renforcer capacité conseil hay soko nder balɗe tati woni ko wiyete lolde ko ɓe keble ɓe pammine holko woni nulal e dongal gongra e gonga biyaɗe an woni conseiller ndeɗo dongal ko noon sen garti seeɗa tan caggal beele ko commune o fayo format ko joni woni 2014 feede joni to banggue caɗele ganduɗa hoorema ɓurɗo teskinde guila ndiyam hay courant hay jangguirɗe beele ɗum est ce que vraiment mairie o wonko safran mum hen walla dal pour l' instant ko noon tan wayi walla no wano tan wayi ha joni non waɗi dawal moƴƴal yettere Allah han fewi donc soko Allah commune mo Fanayi mairie o kam ko noma koye joni mbaɗi golle mantaniɗe par ce que ɗum kam ko pulaar wiyata ko dahaɗo laaɓa jangko waɗi dawal moƴƴal to banggal jangde abri ji provisoire gasani kono ustima ha no fewi jangguinoɓe goodi école publique gonɗo hande tatki e ko taari ɗum no laƴirno ni joni darima to banggue jangde to banggue kadi cuuɗi e jangguinoɓe accuni sippirama ha collége waɗama te ko saɗede mawde wonanno amen somin dañi waɗɓe entré en 6e ina poti yaade koro dañde ɗo jeehi surtout sukaɓe rewɓe sa nawi ɗumen waalo ngala toon jaatigueɓe ko probléme sa nawi ɗumen Richard Toll ko probléme sa nawi ɗumen Thilo ko probléme wona foof en jogui toon ɗo mbawi lombade donc min cippiri hen ha collége waɗa watti dañde entré en 6e foof heddo e ɗo jeeya ɗo bon en plus ndiyam sinno ko temedere capanɗe jeeɗiɗi e joyyi foof réglama ok to banggue kayitaji jaafoɗa seeɗa woni hande teppol amen pattam lamiwol vieille doléance bojji cattuɗi musɗi ɓoyɗi cofruɗi donkude safrede ha joni ko dañde laawol ummo waala fa a jeeri wona désenclavement jokkodiral ngal wawa webde économie wawa wadde boosté wonde hande sa sohli Fanayi aɗa sohli extrait de naissance walla résidence hay sa ƴetti moto aɗa wawi yaade gaddiya ɗum
donc ɗum ɗon accuni so kesi ha toɓi hay goto wawa yaade. Ok, ko ɗon jinnomi wadde rebondir sah woni comme par exemple hande jeeri sa ƴeewi désenclavement o no woyni to neɗɗo ne sohla kayit taw ko kayit urgent mais ko alay saago gummoɗa ɗon jaaha ha fanayi te alors onon c'est jumri ala elle onon joguino centre secondaire o est ce que mo waɗa fonctionné pour wadde permettre ɓesguli ɗi keeɓa kayitaji à temps e kadi vraiment so tawi a sohli ko wayno résidence en wayno ɗum ɗo en mbasa ummade ɗon tati jaaha ha fanayi pour ƴettoye ɗum. Et c'est vrai min cippiranoma hamin dañi centre secondaire. Mais est ce que woni fonctionnel? Fonctionnel mais faiblement ina yaha kono noon kañum ni hoore mum ɓuuri wawa wonde ko fanayi mais quand même o toɗɗama heptinama ene liggo sahaji omo rendina waɗa collecté ha heewa fewna yaha signune walla dal waɗa ɗum ɗo seɓori haydara mais soit yettade carrément no foti waade ni. Ok, surtout encore alhaali o haɗani e tatki andi sa ummima tatki ɓaarima ganina ha cambuleje hakkude mum fanayi presque ko temedere kilométre. Ok, te ɓen ngala centre secondaire. ok, ɓen ɗon hannde ummede cambuleje en yaha fanayi aɗa wawi wadde kiloji temedere pour yiiloyade kayit jarowo capannayyi loi auto ujunnaji jeegom. to banggue safara ka acteur e henen par ce que so tawi jumri ala min nani wonde vraiment e aɗa heewi ko keblata ñalɗi taw ko ñalɗi safara ɗum ni aussi holko puusma henete ko yiddemo nde commune o walla ko andude yimɓe ɓesguli ɗi en gonde caɗele Allah hokkimama feɗɗitade haqqille ha mbawɗa waɗan darnade ɗum e ɓesguli walla ko volontairement tan mbaɗita walla non wonko paɗɗa henete. eyyi ko ɗum kadi ko andudemi min ko cellal woni afangal andudemi min mission mbo ART mbo gardimi o association ressourçant de tatki volet mum pattamlama ko cellal. ART ko association ko an ardi ɗum ha ɗo min ardi ɗum ha ɗo ko gallam woni ñiɓirde nde association hecci activité ji min mbaɗa ɗi fof presque tawi ko activité ji développement ko association hecci koye yiyande e programme association min jahata ha joni donc on ɗon association puusata amen ndungu fof so koreji ɗi kotti min kebla doctoreɓe min cooda leɗɗe min gadda kala ko waɗɗi e cellal bani adama min nawa toon surtout hikko min mbaɗi o noon on ɗon woni pattam lamo woni mbo battindi ɗon wadde battini wadde o en partenariat avec ASFO action sanitaire pour le Fouta ɓe gaddani amen capanɗe nayyi médecin wona infirmier wona koccidiɗo ko médecin ji ummiɗe hôpitaux ji ɓe mbaɗi basé e jeeri ndi balɗe nayyi. hol rôle mo jouɗa hen ha ɗum ɗon wawi latade? rôle joumi hen ko min woni personne morale ko min woni président ART ko min waɗi demande o ko min signini contrat ji ɗi ko min jippiniɓe bon so raɓɓiɗinade tan ko min woni gandi pewjuni ɗum ha wawi wonde ko min joui partenaire par ce que wonno ko hunde nde ɓoymi sohlude te kadi wona hikka puɗɗimi ɗum wadde mais fartangue min dañi hikko kam yettere Allah ha no fewi hay ministre o ari ha tetki yettude amen ministre kalfinade affaire cellal addani ɗum ɗon politique addi ɗum ko wadde remercier oɗo acte baɗaɗo par ce que rapport o nde arti nde attends Seydi Ba addani mo ɗon wadde politique mais min to banggue hande est ce que mi wawa yirude ɗum le ministre là onon hande ko politicien ji koye banggue makko keɗɗon ko ɗum saabi vraiment o wawi tella toon e aɗani nde ɗum waɗi nde tawi ko laamu mabɓe sowa woɗɗoyde ni tawi département santé ko kay jogui ɗum tene min mbaɗata activité o nde min jaa ha toon min tintini ɗum min tottimo ɓatake ok kanko Ibrahima min mbawa wadde gollal pattam lamiwal potngal ni min kalanani kalfinade département o ça c'est vrai kanko nde retour o arte mum nde rapport aji ɗi o yii ɗum o wi ɗum ɗo il faut waɗe salier machallah donc ɗum ɗon jotodirani haydara e politique caggal ɗum noon jiidigal e koddigu e andude kadi vraiment ko bandi men ko neɗɗo men ɗum fof yanti hen relation vraiment ɓeydima yodde ɓeydima timmude kono kam action santé o kam ɗum ɗon ko affaire développement ko affaire public ko affaire fof donc ɗum ɗon addunombo toon kanko e cabinet makko pour wadde magnifier geste o kadi vraiment hollude ASFO e ART jaadigu mabɓe nguuɗo ha wawi jibinde oɗo avantage ɗum ɗo vraiment département santé wawa ɗum wasa yettude quoi.
ok en tant que opérateur économique so tawi jumri ala ko ɗum woni profession ma hannde gollal ma ɓurgal teŋtude woni ko coodugo e jeeygu hannde holko économie mo ganduɗa hoore ma hannde so kañum woni ko ɓurɗo mankude walla ɓurɗo feeñde e nder diwan commune Fanaye mo ganduɗa hoore ma hannde so tawi toppitanoma vraiment ma yimɓe fof jii koye men hennede effectivement andi hannde commune mbo Fanaye activité ji mum économique ko ndema e gaynaka gonga ɗin ɗon ina laaƴi par rapport no fonno tolnade mais wori yejjita awonen hen na eyyi awa ngo nani hen kono no famɗi par ce que eɗen jogui maaje eɗen jogui ngala gue jogui maaje manggo mais ɓasde ko ɗi to ɓuuri wonde pattamlami te eɗi ngakki seeɗa yanti hen ko banggal yahgara woni transport ok donc min hannde Abba somi tottanno hannde conseil ji e directif mbiyatmi ko yimɓe ɓe aynaɓe e remoɓe yoɓe mbaɗe développé ɓe jooɗoɓe ndeeƴa kala koɓe jiiɗe aduna e mbawi ɗum ɗon dañde ɗon e nder commune o par ce que wertago lendi ne yaaji voilà kadi vraiment so waɗama ne yuɓɓi ala caɗele wadde min somi faami hannde ndema surtout jeeri e waalo ngo fof so tawi ɗum waɗama activé no hannirta ni tan hay goto tampata hay goto tampata non seulement hay goto tampata sa welama mbiya ni hay rafiiji ɗi ustoto est ce que machallah par ce que minen consultation ji mbaɗa somin kepti rapport o rafiiji ɗi min mbiyete ɓuuri ɗum wawa addude koko wuura ko sa kisi hannde a yeehi jeeri ndi no wayi yaajne ni ko tew boɗeje mbawata toon wurde walla liɗɗi jorɗi de telle sorte ko cellal ngal yiitaki hen hoore mum te leydi ndi ko seeɗa mbatta rokkuma ko hecciɗi hannde minen expérience min mbaɗi toon ɓangal micro jardinage salade nani fuɗa basalle nani puɗa kala leƴƴi légume nani puɗa est ce que culture fourragère est ce que wonko mbatton hen seeɗa pour wawde vraiment min mbaɗi ɗum expérimenté ça marche mais namni ko volonté publique volonté laamu par ce que laamu no waɗiri aménagé lesɗele walli remoɓe waala walli remoɓe guerte walli awoɓe so artiri junngo mum e aynaɓe ma yimɓe mbawa jooɗade gayna normal tawa jahani probléme remoɓe aynaɓe usto probléme eggo usto ɓiɓɓe aynaɓe jangga rewɓe aynaɓe cafro mawɓe ɓe mbawa foftade hol démarche uji ɗi mbaɗɗa hen est ce que an a miiɗi joddade yimɓe jewtidɗa e min e ɗum ɗon fannuji walla hannde aɗane ngal ɗon damal pour vraiment famminde yimɓe ko ɗum ɗo so rewama ene wawi ɓamtude e min e hen par ce que tout récemment mi nawi toon min en tant que min woni coordinateur département de Podor fedde witende association des personnels de viande et de bétail au Sénégal ANPRO plan d' action amen ko ɗum ɓolum woni hen wadde sensibilisé mais noon namni ko volonté laamu e pelle mawɗe par ce que wona hunde famɗude jeeri ndi pour daña hen ndiyam il faut gasa ha timma métre uji capanɗe jeeɗiɗi nder lesdi ɗum famɗani ça fait des millions nani souci amen principal e jeeri ndi ko yo ndiyam ɗam wooda yo laamu ngu wallu yimɓeɓe périmètre uji mbaɗaɗi clôturé yimɓeɓe mbawa aynode nder ndema nder culture fourragère mais est ce que joni so laamu ngu hokki mon on ɗon fartange wawde wadde ɗum est ce que onon jogui vraiment hattan walla yimɓe sembuɓe fotɓe wawde wadde ɗum ɗon bien sûr yimɓe ne goodi jawdi ne woodi ok sen gomimo ɗon garen e volet politique seeɗa Seydou Bayor so tawi jumri ala wonɗo gonnoɗa mais hannde elli a ummima ɗon aɗa wonte lamdo goɗɗo eyyi min mi jaɓɓal amen politique ko politique développement mi haalnima politique faggudu adi fof min gona des politiciens des professionnels min gona yimɓe yiilatoɓe en hirande walla bottari ok ummine amen ko yoltude hujjaji commune o ko yiide commune o ina wone pokpokolam ina foti yaade yesso ko yiide commune o ina wonde teppi e caɗele hay sa woni toon ɓerde ma muusat heeñere ma taƴa sababude caɗele sababude yiide ko fotani yiide ɗum ɗon noon saɗa haɓo ɗum gondata ko e joguiɓe systéme o
affaire wona ala secret somi faami jogiiɓe systéme o walla jiɗɗa wiide ko wonɓe laamu ngu hannde wonɓe laamu saɗa haɓano leñol ma yo dañ ndiyam yo dañ jangde e jangguinoɓe yo dañ éclaji yo mahane laabi yo dañ courant yo dañ réseau ɗum a yahata ɗo woɗɗi mbaddata junngo faandu koye laamu pour ha mbawa yoltude ɗin ɗon hujjaji de telle sorte ko min jahanno ko e association amen association no waɗi limite ɗo limite mum haaɗi ɗo kuccita e laamu ballodiron beel ma on joltan yimɓe hujjaji mon ko ɗum ɗo woni philosophie wondude amene pouvoir ha oyto pouvoir wana koko saamini min dosti mbiye yo Allah yoɓmon golle mon min garta min ƴeewa jogiiɓe pouvoir ɓe min kollita ɗum caɗele ɗe aduna ko continuité laamu ko continuité aduna koko jokki min gardama hen ha ɗo onon ne ƴeewe ko tawɗon ɗo koko niwoy ko ni caɗele ɗe mbay ƴeewe ko mbawɗon hen wadde ok sen gari e ko ganduɗa hoorema presque enen goni ciɓɓitte émission meɗen woni c' est comme si échéance uji ɗen jogori wadde par ce que so jumde Allah ko ɓoyan ko en nani publication wonde ministre de l' intérieur holliti wonde binditgol ina wooda bindirgol so woodi fitti ko paaɗen ke élection ngaji local donc élection ngaji local ɗiɗo holko woni hen jaɓɓal ma est ce que aɗa jogui jort an Seydou Bayor yidde wonde maire commune Fanaye so tawi aɗa yiiɗi wonde maire ɗum ɗo hol peeje peccoɗe joguiɗa gam vraiment darnade ɗum ɗon beela aɗa jogui yimɓe mum beela aɗa jogui ngaalu mum beela aɗa jogui cuusal mum beela aɗa jogui coppal muɗum beela hannde vraiment aɗa sikki ko to tatima ko en foti wawde rokkudemo junngo ha mbawa wonde maire commune Fanaye eyyi aɗa andi Abbas jogade cuusal e pellital e yiyande ɗum yettere Allah ha no feewi en woodi mi yawani ko joguimi ko alhamdulillah heddo noon ambition am wona lefol laamu ambition am ko wallodirde e hatanteɓe commune o ha population yiito hen hoore mum so nden yonti mi hettata hen caggal kanta noon mboɗo yiɗi wonde maire ɗum tiiɗanimi ha no feewi min tiiɗimi ko liggodirde équipe mo ganduɗa mboɗo jogui jorto moƴƴo soɓe darima jeeri e waalo fof ma yiite hen koye mumen ɗeɗo toɓɓe nayyi pattam lame dokɗe commune o ten goni caɗele cellal ngal e jangde nde ndiyam ɗam e joktare nde mi yimɓe mbawi hen dañde fartange mawɗo population yiito hen hoore mum min ko ɗum ɓuuri mi tiidde te so Allah jaaɓi ɗum ɗon ko mission am gurdam mi yarita hen caggal inchallah mi yarita hen caggal kanta noon jogade ambition fiilede walla waɗede min ɗum ɗon ɗo ɗo jaratemi hannde ɗum tiiɗanimi ok solution ngaji ɗi ganduɗa ma aɗa jogui ɗum hannde cukagu ngu en tampi cukagu jeeri ndi cukagu waalo ngo cukaki commune Fanaye ɗum jogui caɗele mi jogui eɓe tampi par ce que golle ngala hay hunde ala holko cikkuɗa ɗum woni solution pour dar pour vraiment yaltindeɓe ɗin ɗum situation ngaji eyyi ɗum ɗon ko namdal manggal heƴani hay yewtere nde kono hay soko meftani par ce que aɗa andi adi foof Abbas il faut ganda yimɓeɓe ne jogui ko wiyete crise de leadership sukaɓeɓe ne jogui hande saɗede holmboɓe mbaɗata référence mabɓe ɓe mbawa jokkade mo sukaɓeɓe hande mais ɗon joni holko addu ɗum hakkude laañi holko fotata addude ɗum cikkuɗa par ce que laamuji kewɗi ndewi ɗon ete fotani quand même jogaɗen ɗon caɗele holko fotata eyyi mais ko needi ndi e taaridi ndi woni ko waɗani favorable pour ha suka o wawa ƴellitade jogo ambition towɗo sukaɓe potani accede ɗon tan no ƴeewa e pokolam sinno hande ɓe joguino référence uji ɓe jogui coynanɗe juutɗe towɗe tanno koɓe jawtiɗo ɓe goni ɗo donc ɗum ɗon ma liggite ɗum ɗon ko changement de mentalité changement de mentalité o namni ko yimɓeɓe jogo des leaders de référence ardiɓe taw ko dartorɗe ko ñemtinteɓe taw wona yimɓe holloɓe yimɓe aduna walla holloɓe yimɓe faaro walla holloɓe yimɓe ngaalu walla holloɓe yimɓe jaytar yimɓe jiiɗi ko yimɓe dadiɓe dariɓe gendiyankoɓe hatanteɓe relation hakkude ma e dendagal ɓesgu commune Fanaye beele ne ɗaati walla aɗa sikki wonɗo waɗi herɗe walla eyyi min noon Allah no wallimi mbeɗa sikki je suis parmi les rares personnes jeeri e waalo mo ganduɗa ala frontiére mi ala de discours négatif
min gonmi ɗo garmi ko wadde réconcilier hakkunde jeeri e waalo ko ittude des barrières négatif barrière uji taƴƴenɗo magal mi yiɗa pina mi yiɗa tina mi yiɗa gona mi ettu ɗum mi weddo to mi anda commune o gila dawa dawi gila ɓakke ko kecce galle o ko gooto enen jiidiyuma eɗen jiidiyuma enen jiidi ba enen koddi machallah donc min ko on réalité jahanmi somi woni waala juste moi somi woni jeeri kadi koto am gonmi donc ɗum a faami ɗum ni jaɓɓalam wona goo wona ɗiɗi en ñaldi waala en kirdi jeeri mi wiyata ɓe ko jeerinkoɓe mi wiyata ɓe ko waalankoɓe par ce que min yiyandam ɗisi ni yawtude commune o yiyandam ko arrondissement yiyandam ko département par ce que yimɓe fof galle gooto donc commune Fanaye famɗi pour to yimɓe mbiya toon no pecco walla no joño donc on ɗon philosophie gila ummimi ko ɗum ɗon guurmi te mbeɗe jogui hen des projets pattam lamiji ganduɗa mi sowa ɗum hay wadde exploité ɗum tagi de telle sorte ko somin mbaɗi toon tourné vraiment ɓerdam ɓuuɓat ha no feewi quoi hande no jogorimi galle tetkini noon jogorimi galle waalo noon jogorimi famille donc mi ala probléme commune o dal jiɗmi ko intégration ɓuuri yaajde donc ɗum ɗon ko on vision joguimi te malheureusement noon min tawi ɗon ŋakke e caggue soɗe cafraka ina wawi waɗa freiné ɗum ɗon ko voilà waɗa freiné mbo koddigu e jiidigal e gandodiral te ɗum ɗon noon ɗum tagui minen toujours min jiiɗi ko désenclavement yo yaaw yo laawol ngol waɗe min somi faami hojomaji presque ko joyi keddiraɗen somi faami e yiddema ɓurde mawnude woni hande yo désenclavement waɗ surtout manam désenclavement so waɗi fitti ko hande ene wawi taw neɗɗo o so à la minute wawi ummade jeeri o naata waalo o ummo waalo o naata jeeri à la minute ana faami quoi holko mbaynirtoɗa Seydou Bayor surtout vraiment parce que en jii émission presque ari e terme kadi vraiment amin belti e arde ɗo e galle ma o mais également min jii darde ma aussi a hulliti no mbawɗa yidde commune o par ce que sa wi e wonde a jiɗɗa ko commune o wasa wadde barrière wasa wadde frontiére fitti ko vraiment an yiddema nene commune o no feewi e vraiment mi weltima ko jinnoɗen haalde ko vraiment en joopima mais ana heddi mi weltima garal mon ɗo e haal kadi wiya yiɗi toon nela toon mbiyen yon kal commune o vraiment ko weltare mawde hay bato amen mo tawɗon ɗo ko affaire commune o haalata donc min tawma ɗo kaɗa wone bato min goni koye bato koye wone ummiɓe Thiès wone ummiɓe des régions wone ummiɓe nder Dakar pour min kaala holno commune o yahrata yeeso machallah ko ɗum tawɗon amen ɗo kamɓene mbaɗaɓe félicité e tawede yewtere nde ganda kadi vraiment koye konngol mabɓe kalmi ɓe cuwa arde ɓe kadi vraiment mboɗo yettaɓe onon ne oɗo logique mo jaɓɓuɗon par ce que commune o ko ni nawata ɗum yeeso kala ɓiɗɗo commune o woni tawan ɗum ɗon o hollira miijo makko anda kadi kañumne il compte omo tawa e commune o omo jeeya e commune te kadi ɗum ɗon wawi mon kadi rokkude fartange jalti noon mbawa ko cuuɗi ko jaale kerɗe jakorade jaaɗe commune o taw on cuwa ɗumen andude walla gonani commune o par ce que kala neɗɗo wone Sénégal e aduna he tawi tan ka ko fanaynaji koye commune o jeeyɗa aɗa jogui hen part de responsabilité donc vraiment mbora mon félicité e oɗo logique yo Allah rokku men hen woni amin ya rabbal alamin Seydou Bayor Allah jarama mi sikki hojomaji joguinoɗen iɗe kuuɓi a haali joni wonde ko fayi ko e tewngu heƴani barme o kono kadi lawol haɗani gotol so Allah lamɗo jaaɓi en tout cas télévision Pindi TV en udditinima e dameɗe foof waktu fof mo cohluɗa min amin pari pour arde yewtidde ma surtout dokka min miijuma par ce que ma commune mi wima nani ummini ɗum tan ko worɓe waɓe no moɗon jiɗɗo commune muɗum jiɗanɗo commune mum jaam jiɗɗo yo commune mum ɓamto min tawi ɗum e ma d' après kongi ma mbeɗa faami retour o ma yi ɗum e vraiment téléspectateur uji meɗen ma yi réaction ngaji inchallahu rabbi ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer émission men ma commune garnoɗen hannde ɗo e galle Seydou Bayor Ba mo ganduɗa hoorema ko gorko tigui rigui lobbo jeeyaɗo e diwan mbo Takki jeeyaɗo e nder commune mo Fanaye ko kañum garnoɗen ƴewde bandiraɓe musidɓe tedduɓe min e moon ko lawol gongol so Allah lamɗo jaaɓi assalamu aleykum wa rahmatullah